بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko onon yo musiɓɓe an julɓe, musiɓɓe an ka diina, musiɓɓe an ka enɗan. Haray mi salminii on kala ka wonɗon e aduna Allah on. Ngu salminaangu ngu tawata ko teddungu, ko salminaango yimɓe aljanna ka aljanna, Allah addani en ka aduna ga sabu himo yiɗi en. Ko ɗum woni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi hiwrike on kala ka wonɗon. Haray no wonir non hiɗen mari darsu hannde. E nde ñalaande ɗo, ñalaande tenerre nden, darsu wi'eteeɗon e deftere wi'eteende nden Hisnul Muslim. Haray non ko on darsu men wonɗen continuide. Haray ɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo hawrindin en e sawaaba e janngugol deftere nden, o nafira en ko wonɗen e janngude kon, o yaafo en, o yurme en, o naada en aljanna. Haray ɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala, ɓe karamokooɓe tedduɓe, allifiiɓe nde ɗo deftere wi'eteende Hisnul Muslim, ɓe feƴƴinii ko neeɓa. Haray ɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo Allah jalbinan ɓe qaburu maɓɓe on. Yo Allah yaafano ɓe bakkatuuji maɓɓe ɗin. Yo Allah naadu ɓe aljanna. Yo Allah ɓeydan ɓe annoora e ɓantal ka qaburu maɓɓe. Ɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala kala moƴƴere ko ɓe anniyi e winndugol nde deftere ɗo, ko ɓe anniyani ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗen tori Allah yo Allah okku en ɗum ɗon, nden ɗon moƴƴere, o waɗana en barki, o yaafo en, o yurme en, o naada en aljanna. Haray non, no wonir non, insha Allahu taala, en jokkay deftere nden ka nde fuɗɗi, hari en fuɗɗike nde en ari haa e nokku ko ɗo wonɗen e continude. Hannde wonɗen e fuɗɗaade dambugal aranal e nder deftere nden, ko tawata ɗum ɗo no haani kala julɗo ka o hunjoo. Ko ɗum woni adhkarul istiqazi minan nawm. Ko ɓe fuɗɗi jantanaade en ɗo, wolande en ka deftere ɗo, ko du'aaji ko goɗɗo janngata si o finii, si tawii hawrii himo ɗaanii. Haray non, hiɗen torondiri en fow, wakkiloɗen gila ɗo, deftere nden, gila ɗo ko yo on tigi hunjo. Amma ko jannguɗen gila ka fuɗɗorde deftere nden haa ɗo, ɗum ɗo ko fuɗɗorde deftere nden. Ko ɓay no winndaa ka deftere ton, haray ko maa janngen fii wata en taƴu deftere nden. Kono haray gila ɗo mo kala e me'en no haani janngude haa o waawa o janna kadi ɓeynguure makko nden, o janna ɓeyngu makko, o janna ɓiɓɓe makko ɓen haa ɓe waawa ɓe gollitira ɗum ɗo. Haray non, piihun gootun annden kun ɗon, hara gooto e me'en yeggitaali ko min woo onon woo. Baaba me'en Aadama ko tagete, baaba me'en Aadama ko ɓe tagete, hari Ibliisa no jooɗii. Himo woni contre baaba me'en Aadama. Haa baaba me'en Aadama immii ɓe wuuri, hari Ibliisa no jooɗii, hino woni contre baaba me'en Aadama, o wakkilino kadi ber ko o waawi kon fow fii majjingol baaba me'en Aadama. En janngi ka Alqur'aana ka nokkeeli bus, ka Alqur'aana ka yewti fii annabi Aadam e Ibliis e ko nantata sifa ɗum ɗon. Hare non annden si tawii Ibliisa no wakkili gila nden ñannde o wakkilanike baaba men Aadam, wanaa enen o ronkata wakkilanaade. Nanen ndee ɗoo yewtere moƴƴa dey. Si tawii Ibliisa wakkilanike baaba men Aadama ber ko o waawi kon fow fii yo majjin baaba men Aadam, wanaa enen o fowtanto. Wanaa enen Ibliisa fowtanto. Ibliisa wanaa enen o fowtanto. Enen kadi himo darii, himo haɓɓitii, himo jogitii wonde manna o majjinay en. Si wanaa on mo o ronki, naatataa e me'en aljanna. Ko ɗum waɗi miɗo torii en, miɗo torii en fow, min woo, onon woo, wakkiloɗen. Wata goɗɗo jooɗo tun. Wata goɗɗo jooɗo tun o weddito. Si a jooɗike a wedditike tun, a anndaa ko honɗum honkay ma. Hara a anndaa kadi ko honto iwri. A anndaa ko korteeru, awa, ko korteeru hondu honkay ma, hara a anndaa ko honto ndun korteeru ɗon ndu iwri. No fii no laaɓira. Fii piiji jokkuɗi banii Aadama ɗin no ɗuuɗi. Bonnanayɗi banii Aadama ɗin jokkuɗi banii, fii ko bonnana banii Aadama kon no ɗuuɗi. Wata jooɗo wa'awa furee. Eɗen anndi en janngi hadiis ɓaawo ɗo mo janngata ɗi azkaaruuji, ɗi du'aaji, haray mo wa'i wa furee. Ko honno furee wa'i? Si en ƴettii ɗo furee en wallinii mo, si mboddi no faalaa soppude furee on, furee o waawataa dartaade. Waawataa waɗde hay fus, mboddi ndin aray soppa. Si tawi hawri ko buntaliire, nde aray. Si tawi hawri ko lukku jaddere, nde aray. Si tawi hawri ko coongil ngil aray, honɗum fure o waawi? Hay huunde fure o waawataa. Awa ko wano non kadi julɗo mo janngataa ɗi azkaaruuji ɗoo, haray ko non o wa'ani ayɓe makko ɓen. Ibiliisa aray e makko, e seytanuuji ɗin aray e makko, piiji ɗin fop aray e makko, majjina mo. Majjina mo e kaa ɗoo diina, haray no newii, ɗi aray ɗi naata e ɓanndu makko ndun. Haa Nelaaɗo maakani goɗɗo goo, sahaabaajo goo tawi ari wolani Nelaaɗo wonde manna e kaari o ɗaanoto haa weeta hara o finaali fii juulugol subaka. Kono Nelaaɗo maakani mo, no gasa yi'e hadiis o yeeso gaa, o aray. Nelaaɗo maaki on ɗon ko seytaane soofi e makko. Seytaane soofi e makko. Bala sheytaanu fi udnihi, fi udnayhi. Nelaaɗo maaki on ɗon seytaane soofi e makko, soofi e noppi makko ɗi. Haray ko ɗum haɗi o waawa immaade juulugol subaka. Haray non hannde ko njelo e nder aduna woni ko sonnaajo wo, woni wanaa sonnaajo wo. O waaloto haa naange fuɗa, waalo haa ñalla, si immo non juula subaka. Haray on ɗon o nanndi e ko Nelaaɗo wolananoo kon fii goɗɗo goo mo tawata immotanoo ko juulugol subaka, o waalto haa ñalla, tawa seytaane soofii e makko. Fii honɗum? O janngataa du'aaji janngeteeɗi ɗin, o janngataa du'aaji hay fus, so o waalo hay huunde o janngataa, si mo waalaade, ko ɗum waɗi seytaane soofay e makko, naata e ɓanndu makko ndun kala no faaliraa. Ko ɗum waɗi ɗii du'aaji ɗi wonɗen e janngude ɗoo, jogitoren ɗi ƴakkirɗe ɗen, fii yo en hisu, hara seytaane ɓadotaako en no woniri woo. E korteeru willataake no woniri woo, ndu ara ndu lappa on tigi, o maaya ɗon nde wootere. Hara wanaa ko woni woo hewta e maa heña. Hay si hewtete, awa haray dotti, haray an kadi a wakkilike seeɗa, maa hara woodi ko waɗɗaa, maa woodi ko waawɗaa waɗde fii dartanagol hoore maa seeɗa. Hara woodi ko waawɗaa dartorande hoore maa seeɗa. Ɗum ɗon non haray miɗo torii kala wonɗo e siifude ɗii darsuuji men ɗoo, yo o wakkilo, o hunjoo ɗii du'aaji ɗoo. Moƴƴa non ndee ɗoo deftere o jogitoo nde, o hunjoo nde. Ber ko o waawi kon fow. O hunjoo deftere nden ber ko o waawi kon fow. E wi'i deftere nden ko Hisnul Muslim wi'etee. Sa jippi, sa windi ka Google, Hisnul Muslim, ɓe addante deftere nden, ko nden wonɗen e janngude ɗoo. Hannde en fuɗɗike janngugol dambugal aranal, inneteengal ngal Adhkarul Istiqazi minan Nawm. Adhkaru jantayeeji, maanaa ko jantetee, adhkaru jantayeeji al istiqaz, finugol minan nawmi e ɗoyngol. Haray non ɓe fuɗɗorii ɗoo du'aaji janngeteeɗi ɗin si tawii goɗɗo finii e ɗoyngol. Kono haray sinno ɓee karamokooɓe winnduɓe ndee deftere ɗoo, ɓe fuɗɗoraniino en du'aaji janngeteeɗi ɗin si goɗɗo no waalaade, après non ɓe hikkita ɗon du'aaji janngeteeɗi ɗin si goɗɗo finii, haray no ɗon kadi hino ɓurnoo e hentaade, haray no ɗon kadi no ɓurnoo hentaade. Kono ɓay kamɓe karamokooɓe ɓen ɓe fuɗɗoranii en du'aaji janngeteeɗi ɗin si goɗɗo finii, haani kadi jogoɗen ɗon ɓay ko si goɗɗo finii kadi o ɗantoyoo. Ko so o ɗaanike kadi o fintoya. Ɗum ɗon fof haray ko huunde jokkondirnde e hoore bani Aadama on. Haray non ɓe maaki ɗoo, Nelaaɗo hino maaki, nanen ɗoo. Ɗii du'aaji ɗoo ko du'aaji ɗi Nelaaɗo moccitortaynoo, ɗi ɓe golliraynoo. Haray haananaa julɗo. Haananaa julɗo ka tawata o janngataa ɗii du'aaji. Nelaaɗo me'en, malaa'ika no wondi e maɓɓe, Alla no wondi e maɓɓe feere. Alla no wondi e maɓɓe. Malaa'ika no wondi e maɓɓe. Malaa'ika alay, malaa'ika adday wahyuuji. E ko nantata e sifa ɗum ɗoo. Malaa'ika, Alla no ƴetti charge fii Nelaaɗo. Charge fii reenugol Nelaaɗo. Si tawii Nelaaɗo janngay ɗii du'aaji, fii yo Alla hisin ɓe bone seytaane e seytaane Ibliisa. Haray miɗo lanndoo on min e onon ɓe wonɓe e heɗaade lan ɗoo. Haray hiɗen haani welsindaade fii ɗii? Wallahi, haray en haanaa welsindaade fii ɗii. Si tawii Nelaaɗo on, ɓe janngayno ɗii du'aaji ɗoo, kamɓe le Alla no ƴetti garanti fii reenugol ɓe ngol. Kamɓe ɓe janngayno ɗii du'aaji fii yo Alla danndu ɓe bone seytaane e Ibliis e shayatin e ko nantata e sifa ɗum ɗon. Haray min e onon hiɗen haani welsindaade fii ɗii? Wallahi, haray en haanaa welsindaade fii majji. Ko ɗum waɗi fuɗɗoɗen janngugol du'aa arano mo tawata on hiɗen haani wakkilaade hunjoɗen mo en fow. Ɓe inni, on tigi si o fini, yo wi'u, "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." Oɗo du'a ko raɓɓiɗuɗo. Du'aaji ɗin no ɗuuɗi, janngeteeɗi ɗin si on tigi fini. Kono ƴettaneelan konngol gootol, maanditano ɗon min ngol ɗon moƴƴa. Hunjo hay si ko du'a gooto. Sa waawaali hunjaade du'aaji ɗin fow, hunjo hay si ko du'a gooto. Hara on ɗon a janngay mo sa fini. Kala nde finuɗaa e ɗoyngol ngol ɗaaniɗaa, a janngay on ɗon du'a. Ko honɗum woni gogo faa'ida, nafoore janngugol ɗii du'aaji ɗo? Nelaaɗo no maaki e hadis goo wonde manna si goɗɗo ɗaanike, seytaane haɓɓay mo kaɓɓi tati. Si tawii o finii, o jantike innde Allah, finde goo firtoo, kaɓɓol goo firtoo. Si tawii hawrii o immike, o salligike, kaɓɓol goo firtoo. Si o juulii darɗe ɗiɗi, kaɓɓol goo firtoo. Ɗiɗo kaɓɓi tati, Nelaaɗo hino maaki e hadis goo wonde manna si tawii goɗɗo ɗaanike, seytaane haɓɓay mo kaɓɓi tati. Si o immike, o jantike innde Allah, kaɓɓol goo iwa. Si o salligike, kaɓɓol goo iwa. Si o juulii darɗe ɗiɗi, kaɓɓol goo ngol seytaane haɓɓuno mo iwa. Maanaa ronkere nden iwa e ɓanndu makko ndu few, o hetta softeende makko nden. O heɓa softeende fii so juulay, so reway Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Parce que no woodi woɓɓe goo, si ɓe immike, tawa ɓe jantotaako innde Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, si ɓe finii, tawa ɓe teddi, ɓanndu maɓɓe ndun no teddi. Ko ɗum waɗi hay si ɓe arii juulugol, hara ɓe ŋaaɓa sundulla ka subaka, ɓe ŋaaɓa ka sundulla ko karan ɓe tappirta ɗon darɗe ɗiɗi, ɓe fuggo ɗon heña, ɓe yana e darɗe ɗiɗi heña, ɓe luuboɗe ɗon heña, ɓe heɓa no ɓe laaworo. Jooni non, si tawi hawri a janngi ɗiɗo du'aaji, a heɓay softeende, heɓa janngugol, heɓa janngu tan woɓɓe hara bimbiije ɗen wonde a janngay Qur'aana seeɗa, heɓa tan kadi janngugol goɗɗum goo, heɓa no juulira. Hay sa ɗaanike 2 heures jemma, si hiɗa janngude du'aaji hana ɗi janngede ɗin, hiɗa waawi immaade ka subaka, tawa hiɗa waawi, hiɗa softi. Tawa hiɗa softi, tawa ronka, ɓanndu ma ndu ronka. Ko ɗum ɗo non woni, si a janngi ɗiɗo du'aaji gogo softeende nden artay ka ɓanndu ma, seytaane on accita ma, ber ko nannguno ma kon e nder ɗoyngol ngol, seytaane on accita ma few, liberté heɓa softeende ka ɓanndu ma, ɗimmun ɗum heɓa nafoore ko wonɗa e rewde Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, haray nder ñallal ngal fow, ɗe jogii softeende rewgol Allah. Ma hiɗa jogii softeende e nder ñallal ngal, ma e nden finande ma ɗum fow, haɗa ɗa jogii softeende honɗum rewgol Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Fii honɗum a janngi du'aaji haanaaɗi janngeede ɗin si tawi hawri goɗɗo o fini. Allah kadi o reena ma e nder ñallal ngal, o hisina ma kadi, hara finande ma nden hiɗa jogii ko reenu ma. Parce que piiji no jokki en, seytaane no jokki en, ibliisaaji ɗin no jokki en. Ɓuri ko yi'oton lanɗo no jokka, hara ko lanɗo leydi, hara mo jokka militaire police no jokki mo. O yi'a ɗo goɗɗo e men no wuuri ɗo, hara seytanuuji ɗin no jokki mo, ɓuri ɗum ma wano ɗum. Ɓuri ɗum, ɓuri ko président jokka ma wano ɗum. Si a wedditike a janngal ɗi du'aaji, a majjay. Ko ɗum waɗi yimɓe buy no woodi ɓe janngata ɗi du'aaji, ɓe haajaka e majji. Haray honɗum? Ɓe majjay ka diina maɓɓe. A waɗiray diina kan no way buy aray juulugol. Hay so en ni ɓe ko ni Nelaaɗo juuliri, ɓen nete men haajaka e ɗum goy. Acci ɗum men no men faalira non, men juulira non. Anndi oɗo seytaane on taw no heewi ka ɓernde makko. Ko ɗum waɗi si men terto men, men juulira no men faalira non. Terto men, men warra no men faalira non. Terto men, men warra no men yiɗiri non. Terto men, men warra no men faalira non, no men yiɗiri non, no men naniri, no men naniri ɓe men naniri wo. Hara seytaane on no heewi ka ɓernde, on tigi lappa ɗon darɗe no lappiri wo, juulira no juuliri wo. On tigi immo o yaha tawa julde makko nden o heɓaali baraaji, barawol gootol e mayre. Goɗɗo no juula haa gayna. Hara o heɓaali e julde makko nden barawol gootol, baraaji gootum, o heɓaali, parce que o juuliraali no haana juulireede non. Jooni non si on tigi finii ka ɗoyngol, oɗo du'a ko raɓɓiɗuɗo. En fow kala heɗiiɗo oɗo vidéo yo eto hunjo oɗo du'a. Woni ko sonnaajo, woni ko duhiiɗo, woni ko paykun heɗiiɗo oɗo vidéo yo eto hunjo oɗo du'a. Sa finii tun, wi'o, "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." Ɗum ɗo no satti, satta si tawi hawri on tigi o wakkilike. Haray kala kadi wonɗo e wakkilaade, janngida ka vidéo ɗo, e inne, "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." Haray hannde, hari ko du'aaji ɗiɗi mi waɗayno, kono mi hattanay o ɗo du'a ɗo tun. Sabu tun fii yo heɗiiɗo kala o ɗo vidéo yo hunjo o ɗo du'a. Ɗum mi darnay ɗo vidéo on fii yo kala heɗiiɗo o ɗo vidéo yo o hunjo o ɗo du'a. Honno won du'a on? "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." Sa fini janngu tun ɗum ɗo. Kala nde finuɗa, janngu, "Alhamdulillahi alladhi ahyana." Kala heɗiiɗo vidéo on, ka won emo waawi fillitaade, ɓay ko janngugol koye darsu wonɗen, o fillito, o fillito wondude e men, haa o waawa. "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Lillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." Haray ko ɗo woni du'a on. Miɗo tori en fop wakkiloɗen gila ɗo. Hisnul Muslim on fuɗɗike hunjagol hannde kadi ko hunjagol gila ɗo. Fop ko yo hunjo, on tigi o hunjo. Sa fini, janngu tun o ɗo. Ñande o ñande, "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." Ɗum ɗo noon, ɗi du'aaji ɗi ko yiyoton ɗo, woni ko karamokoojo, woni ustaasijo, jannoowo. Mi woni o wolande. So o janngata ɗi du'aaji, si goɗɗo lappi mo korteeru, o maayay direct. Ɗum sama kala alaa toon. Ma ɗum kala ka seytaane iwri no waawi mo majjinde. Ɗum wona ustaasijo, wona mo wona ustaasijo, wona patronjo, wona miskino, wona goɗɗum. Ɗi du'aaji ko haana ɗi janngeede. Ko a patron, janngu ɗi. Ko a miskino, janngu ɗi. Ko a patron, janngu ɗi. Kala no wonirɗa e alhaaliiji ma ɗin fof, janngu ɗi du'aaji ɗo. Anndu kadi Nelaaɗo janngayno ɗi. Si Nelaaɗo janngay goɗɗum fii yo Allah danndu ɓe seytaane, haray miɗo tamƴini min e onon ko enen ɓuri haanude janngude nden huunde ɗon. Ko non firo e oɗo hadith. Oɗo ko hadith e Nelaaɗo, ko ko Nelaaɗo janngayno kon ni si ɓe fini. Nelaaɗo no maakayno, "Alhamdulillahi, mi yetti Allah, alladhi on ahyana wurnuɗo men, ba'da ɓaawo ma amatana nde o wari men." Maana ɗaanagol ngol ko mayde tosokere. Maana ɗaanagol no wi'e mayde. Ɗaanagol, si goɗɗo ɗaanike no wi'e mayde. Kono ko mayde tosokere. Wona mayde haqiqatan, mayde njanɗunde nden. Amatana ɗo on ko warɗo men mayde ɗaanagol on. Wona mayde nde to. Ɗaanagol, mayde no woodi façonji ɗiɗi ka Qur'aana o, ka hadiseeje o. Ɓe innay goɗɗo maayi hara ko ɗaanagol. No suratu Zumar. Zumar, ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yewti fii ɗaanagol, hara maayugol hara ko ɗaanagol. Wano noon kadi oɗo hadis ari ɗo yewti fii honɗum maayugol hara ko honɗum ko ɗaanagol. Si goɗɗo ɗaanike haray mo nandi e mayɗo. Jooni noon si woɓɓe ɗon tigi o fini, yo wi, "Alhamdulillahi, mi yetti Allah, alladhi on ahyana wurnuɗo men, ba'da ɓaawo ma amatana, nde o wari men ngol ɗoyngol ɗo. Wa ilayhi, ko fewde e makko kanko, annushuru, ummutal ngal." Kala programme fii ummitingol yimɓe ɓe wara ɓe immintina ɓe, ɗum ɗon fof programme on ko e junngo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala woni. En tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah hisin en, o moƴƴinana en haajuuji men ɗin, o yaafano en bakkatuuji men ɗin, o naada en aljanna. Eɗen torani Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala kadi ɓe wonɓe, mawɓe wonɓe hooreeɓe laawol kisal ɗo, haray ɓe organisude, ɓe moƴƴinande ɗum ɗo fof fii no neworo, no hewtira jama, bayanaaji ɗin hewtira jama on. Ɗen torani ɓe Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo ɓe, yo Allah yurme ɓe, yo Allah wawnu ɓe golleeji ɗin, no moƴƴinana ɓe ɓeynguureeji maɓɓe ɗin kadi. Enen kadi moƴƴinana en ɓeynguureeji men ɗin fof, wurna en hoore ko yiɗi o wela, o yaafo en, o naada en aljanna. Haray toujours mi anndintinay oɗo groupe darsu men no mari groupe WhatsApp. Mi naɓay ɗo numéro an on, si tawi goɗɗo no faala ajouteede ton, o ajouté, puisque ton haray darsuji ɗin no organisa e ɓuri ni. Woɓɓe goo kadi noon haray ko ɗo ɓurani ɗum direct. E haray kadi e ɗum ɗon haray toujours e yontere hannde kadi e ko yowondirta e sifa oɗo dars, inchallahu taala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Aray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.